Jamhira man bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko alarba 7 janvier hitande ujunnaje 2026 titre men ɓurɗo mawnudi ko Amérique puɗɗoɗen toon to Minnesota agent immigration goto waɗi toon debbo goto jaaro duuɓi 37 toon to Washington e tuminade kadi ko yalti e botu gonɗugo hanki hakkude kanko Donald Trump e républicain ji o fuɗɗima gajorade oɗo sa joni wonde ko kamɓe républicain ji eɓe mbawi hadde woteji poɗɗi wadde novembre hitande ujunnaje 2026 ɗum noon kadi ko hunde nde meeɗani yiyede ha hande habaruji meɗen to États-Unis ko kanko Donald Trump oɗo sa joni gartiɗo Sénat to taw ko républicain e yimɓe hewɓe républicain puɗɗima yaltude e makko pour wiide wonde mo foti hutorade yaade toon to Greenland ɗum noon heptoyde ndeɗo dunde wonde toon to Denmark. Habaruji men international manaw en toon to Venezuela hono kanko gartiɗo leydi Venezuela hono Delcy Rodriguez en wayno seki gardinoɗo sécurité ponnoɗo rende Nicolas Maduro o waɗi kadi remaniement mawɗo. Ha hande habaruji men international manaw en toon to Sénégal goto e yimɓe jeeyaɓe coalition Diomaye pour président sekama ɗum noon sibabunde wiide makko o jaako Diomaye pour président fa toon to Guinée Conakry hono kanko colonel Claude Pivi wiyamo sankima hanki toon ma jokkodire Foutangue Diaw d'abord rokka en ko fate te ɓeɗo soknoɓe guila lewru novembre e caggal muɗum ma en jokkodire Tidiane Niang rokka en ko fate coftal balɗe ɗum woni titre ji men ɓurɗo mawnude oɗo journal mbaɗon toon hande e oɗo kikiɗe alarba 7 lewru janvier hitande ujunnaje 2026 ma en gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jam hiire moon gonɗen ɗo e Mason gonɗen ko 7 heures kikiɗe toon to Nouakchott ɓe goni ko 2 heures du matin ɗum noon toon to Paris ɓe goni ko waktu tataɓo subah toon to Kiev ɓe goni ko 4 heures du matin e toon to Moscou ɓe goni ko 5 heures du matin habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men e États-Unis puɗɗoɗen d'abord ko toon to Minneapolis e subake ɗum noon hedde 10h30 heure local toon to Minneapolis e wayno ko agent fédéral neɗɗo goto liggotoɗo immigration en wayno ɓe pelli debbo goto jaarowo e duuɓi 37 ɗum noon debbo wiyete ko Reno Good tunade hande CBS News ko haali debbo kañum hoore mum woni jeeya koye leydi e kañum hoore mum kadi jeeya koye yimɓe ɓe ligguey mumen ko ƴewde hol ɗiɗo agent fédéral ko mbaɗata ɗon e wuuro he tunade hande seedenteji jaltuɓe e télévision biyeteɗo WCCO mbi wonde ko en wayno ko ɓe jii wonde ko hedde 9h30 wonde ko alerte waɗama wonde ko yimɓe immigration gari e oɗon nokku noon woni ko hakkude 34 lawol e Portland Avenue ɓe jii wonde ko otoji gouvernement fédéral en taari hono oɗo oto ɓalejo taw ko Honda mbi caggal muɗumen wayno ko kanko gonnoɗo oto caggal nde ɓe donki uddide bahol ne kanko joom oto o yatiri caggal muɗum o yaari yeeso kono noon ko nden ɓe nani piyanɗe tati fellama e makko kanko oto caggal mum noon o continue dogde kono noon en wayno ko ɗon ene wonde ko dimmani métre uji temedere o yane ballal o itta ɗon o nawa toon to hôpital ko toon to hôpital to wiyano o sankima tumnata hande konngol mon ko kanko gardiɗo Homeland Security ono Christine o wi wonde ko oɗo pellaɗo toon hande o en wayno ko gueɗe ɗe waɗi gueɗe terrorisme e nder leydi tumnade kadi ha hande adjoint makko ono kanko biyeteɗo Tricia McLaughlin o wi wonde en wayno ko oɗo en hutorno goto muɗum pour e warde yimɓe liggotoɓe immigration e ɗum noon kadi ko hunde jeyande ko wiyete en waɗ boniyam koɓe taw ko gonɓe nder leydi ko wawi wonde fof tumnade hande kamɓe immigration koɓe kaali ɓe mbi wonde ko debbo ko kañum yinno yande policier ji walla yinno warde yimɓe immigré ji hutoraɗo tum kono noon tumnade hande kanko maire mo Minneapolis ko haali Jacob Frey ko haali donc kanko woni maire mo Minneapolis o wi wonde ko yi vidéo ji jaltuɗi e man vidéo ji ɗi enne cemtini hono kamɓe yimɓe immigration koɓe kalata pour wonde debbo o yinno ko ferade kamɓe ɓeɗo yimɓe liggotoɓe immigration ko wawi wonde fof hono kanko gouverneur mo Minnesota gouverneur Tim Walz siftin ɗon tan kañum wonno candidat vice président kanko Kamala Harris o wi wonde wayno ko hoto yimɓe gonɗin ɓeɗo immigration ko kalata ko e nder kikiɗe kadi o waɗi langal o wi wonde ko garde national gonɗo toon to Minnesota fof ko garde national Minnesota naaɓe e kañum hoore mum en wayno o huccini ɗumen e liggueyaji goɗɗi ko wona liggueyaji wallude yimɓe immigration ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ari ko en wayno ko taggal nde kamɓe kene wiya ujunnaji ɗiɗo neɗɗo taw ko yimɓe liggotoɓe immigration policier ji mum e garde national ittaɓe etaji goɗɗi ene gari toon to Minneapolis ko toon to Washington e ko yalti hanki e haaluji makko kanko Donald Trump hakkude makko e républicain ji ɗum noon ko conférence maɓe mbanno toon
en wani ko kanko Donald Trump o gaajuri mo wiide wonde ko woteji baɗoji novembre lewru novembre hitan ujunnaji ɗi e nogas jeegom en moƴƴino so tawi ɓe mbawi wadde ɗum hadde ɗiɗon woteji wadde ɗum ɗon noon e wayno ko caggal nde waali ɗum nde ene wayno ko won républicain kañumen koye mum ne wayno ɓiñi ɗum ni ɗum waɗi kanko Donald Trump o rutti e kaɗon haala ko wawi wonde fof hono kanko sénateur démocrate Chris Murphy kañum hoore mum haalino ko ɓooyi wi won ɗiɗo gajuji fof walla ɗiɗo haalluji ɗi haala ɗi fof kanko Donald Trump yiɗi hadde kala ko wiyete woteji taw ko woteji démocrate no foti waɗirede ni ɗo États-Unis hadde ɗum hankkadi ɗum ko continde haddade laamu ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump kadi caggal ɗiɗon haalluji o wi wonde ko ene wayno ko haysino gajima ko fati ɗum ɗon ko ene wayno ko kamɓe démocrate en jiiɗi hadde woteji ɗi hadde wadde e mois de novembre ako wawi wonde fof siftinde on hanki kanko Donald Trump o haalino kadi tonto conférence o wonde ko kamɓe républicain so tawi tan ɓe keɓani gañade woteji baɗoji e mois de novembre siftinde on tan ɗin woteji kadi ko woteji suɓade yimɓe sarɗiyankoɓe so tawi kamɓe républicain ji ɓe gañaki ɗiɗon woteji firti ko kanko Donald Trump en wayno ko laamu makko ɗon haɗata ko batteɗe empêché ko wawi wonde fof en wayno oɗo saha joni républicain ji kadi nana puɗɗi yaltude kañumen koye mum wiide wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa ko haalata surtout ko fate e Greenland ɗum noon ko hunde wonde to en saraji maji Danemark wiide kanko Donald Trump omo hefta ɗum par force o woni républicain puɗɗi ɓe yaltude ɗum ene jeeya hen kanko Rand Paul ene jeeya hen kadi gardiɗo sénat hono John Thune kañum woni mawɗo sénat toon taw ko républicain ɓeɗo fof mbi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa jogorani yamirdemo jogorani jabde ɗum ɗon no firti siftinde on tan ko e nder constitution États-Unis ko yamiri kanko gardiɗo leydi o wawa déclarde guerre illa o rewoyi toon to congrès ɗum noon ene wayno ko haysindo won intervention mo wanno toon to Venezuela ene wayno o haalnani congrès haysindo ko kamɓe républicain ji woni mabɓe mbi wonde ko ene wayno ko fotani omo jogui droit wasi haalandeɓe tawde o yaruno toon ko nangoyde baɗo takkaɗo no waɗa bonandeji ko fate trafic drogue ɗum ɗon no fotani haala ɗum kono noon ne wayno ko oɗo saha joni ɗum ɗo kadi nana waylo hakkude mabɓe kamɓe républicain ji tawde kanko Donald Trump o felliti o wi wonde ko guila nde o nangi kanko yiɗi gardinoɗo leydi Venezuela hono Nicolas Maduro ene wayno ko kanko Donald Trump yiɗi ko américain ji kañumen koye men kontina ardade laamu toon to Venezuela oɗo saha joni kanko Donald Trump omo jogui caɗele partout international e caɗele national donc hande siftinde on toon to banggue démocrate on ene wayno ko konngol makko kanko gardiɗo toon minorité ɗum noon ko banggue démocrate noon kanko Jeffrey Hakins o e nder koɓe ɗumi kam e nder koɓe peeje ɗe ɓe goni kamɓe démocrate ɓe goni ko wadde peeje fof pour hutorade kuuɗe ɗe ganduɗa en taw ko goni constitution pour hadde kanko Donald Trump kala ko fate déclare de guerre ɗum noon non seulement hadde kadi militaire uji goɗɗi neldede toon to Venezuela walla militaire uji neldede toon to leyɗel goɗɗe fof ko wayno Greenland ko wayno Colombie ko wayno Mexico e nder ɗum ɗon tugnade ko kanko Donald Trump ko haalatno oɗo saha joni en wayno ko kamɓe caucus espagnol uji ɗum noon wonɓe congrès sarɗiyankoɓe eɓen mbaɗi lettre uji recommandation ngaji ɗum noon neldude ɗum e yimɓe sarɗiyankoɓe waɗi ɗum noon pour wummanade ɗeɗon peeje blogde mo kanko Donald Trump e kala gueɗe ɗe ummoto pour yande leyɗele ɗe ganduɗa surtout jeeyaɗe Amérique latine ɗum noon en wayno oɗo saha joni surtout kamɓe sarɗiyankoɓe kadi eɓe jogui kulol wonde so tawi tan kamɓe américain ji ɓe neldi militaire uji toon to Greenland hawnaki kamɓe yimɓe armée ji leyɗele jeeyaɗe OTAN kañumen koye mbaɗa réaction siftinde on tan Greenland kañum hoore mum jeeya koye leydi Danemark e ko Danemark kañum hoore mum jeeya koye OTAN ko leyɗele kadi jeeyaɗe Europe ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe OTAN ɓe kaalino hanki e nder communiqué moɓe neldi e mbi wonde ko ene wayno ko hay goto fotani miijade yaɓɓude e keeri taw ko ganduɗa keeri international walla ko naade leydi janandi ɗum noon kamɓe ene wayno koɓe joforo ɗon ko kamɓe américain ji koɓe kalata pour heɓtude toon to Greenland hande banggue républicain ji kadi ene wayno ko kanko sarɗiyanke jeeyaɗo toon to Caroline du Sud biyeteɗo Nancy Mace e nder konngudi kadi ɗo haali kanko hoore makko wi wonde ko so tawi républicain ji perti élection ngaji garoji novembre
hitan ujunnaji ɗi nogas e jeegom ko sib ko kañumen ko fot mumen sabu d'abord ko kamɓe républicain ci e tungnade konngol de waali ɓe ndendani toon to congrès e kadi no wayno ɓe liggaki no feewi pour wallude réglude probléme immigration mo ganduɗa tampinɗo républicain ji oɗo saha joni e ɗum noon kadi e nder ko wi wonde ko ino so tawi tan kamɓe républicain ji eɓe jiiɗi gagnade ɗiɗo wurteji eɓe jiiɗi kadi contrôle de cuuɗi ɗiɗi fof no ɓe jogiri ɗum joni ni il faut ko ɓe gonna neɗɗo goto ɓe mbawa liggutade siftindon tan ko sibabu no woteji bonnoɗi ko ɗiɗi e hitande ujunnaji ɗi nogas joyi ɗum noon koko fate sarɗiyankoɓe kamɓe républicain ji ne wayno donc ɓe jogui ko 260 neɗɗo toon to suudu représentant ji démocrate en jogui ko 213 ɗum noon firti wonde ko ene wayni ko kamɓe démocrate eɓe jogui chance mawɗo woteji garoji mois de novembre pour heɓtude cuuɗi ɗiɗi fof toon to Sénat e toon kadi to suudu représentant ji habruji men États-Unis cekkitorɗen ko toon to Virginia tugnade kadi ko winda e journal biyeteɗo Metro Zone no juge goto fédéral toon to Virginia ene wayni ko waɗi ɗaɓɓade fadde Lindsey Halligan noon ko avocat mo e kanko Donald Trump o ƴeftuno avocat kañum hoore mum takkunoɗo bonandeji kewɗi kanko mennoɗo wonde directeur FBI hono James Comey e kanko kadi gonɗo oɗo saha joni gardiɗo justice toon to New York hono kanko Leticia James ko wawi wonde fof en wani juge o e nder wona avocat ji namdima ko kanko hoore makko namdi o namdi ñande talata ɓenɗo wi wonde holko woni sababu kanko Lindsey Halligan ha hande o noddirte wonde ko kanko woni avocat mo États-Unis gonɗo toon to banggue funnangue wuro Virginia e ɗum noon o wiide makko kanko juge o ene wayno ko juge goɗɗo wino wonde ko kanko Lindsey Halligan no ƴeftira o waɗira oɗo liggey ni ko hunde lundinde lawol holko waɗi ha hande kanko hoore makko ummodire oɗon poste ko wawi wonde fof ene wayno ko juge o rokkimo kanko Lindsey Halligan balɗe jeeɗiɗi yo jaabo ɗum so jaabima ɗum kadi o jaabo ɗum taw mo windi ɗum donc ene wayno ko kanko juge o kadi wi wonde ko hawnaki e ngolɗon jaabol ko hen fawoto pour kanko hoore makko wadde sanction ngaji e kanko Lindsey Halligan ko avocat ko kañum hoore mum ko avocat kono ko avocat fate e assurance uji ene wayno kadi ko kanko Donald Trump ƴeftuno ɗum ko sakiri ko pour avocat mo ganduɗa gonnoɗo ɗon taw ko oɗon district taw ko kanko Donald Trump o seki ɗum ene wayno o seki ɗum kadi ko sibabu nde oɗon avocat wi wonde ko takkata yimɓe ko wayno James Comey walla ko kanko Leticia James ko ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa wawa ɓennude toon tribunal ɗum waɗi kanko Donald Trump o seki ɓeɗon donc o addi Lindsey Halligan noon kañum hoore mum ene wayno ko ñande wadde ɗum nde tan janggo muɗum fayi toñangueji kanko James Comey kanko Leticia James kono noon ɗum ɗon ene wayno yarani yeeso caggal nde tawa kanko wonde kawno ƴeftirani wona lawol ene wayno kala ɓeɗon ko takkono ɗum woni itta e mumen oɗo juge noon ko siftinɗon ko juge gonɗo toon to Virginia kadi ko juge fédéral kañum hoore mum wiyete ko David Novak ko toon to Richmond woni toon to Virginia e kañum hoore mum wi wonde ko woni juge goɗɗo biyeteɗo Curry kañum hoore mum waɗino makko ñawore en mois de novembre wiide wonde ko liggey makko no ƴeftira liggey ni wona ko hunde lundinde lawol donc ko fotani continue wonde oɗo poste hande habruji men international guiɗɗo ɗen ko toon to Venezuela e tugnade kadi ko winda toon journal Le Figaro kanko gardiɗo leydi Venezuela oɗo saha joni siftindon gonnoɗo vice président kanko Nicolas Maduro hono kanko biyeteɗo Delcy Rodriguez e ñalawma o e wayno ko ƴeftilama ko seeki hono gardinoɗo rende hono kanko Nicolas Maduro ɗum noon e wayno ko ñalawma o seeki hono général Javier Morcano Tabata ɗum noon kadi wayno ko ɗum ɗo fof oɗo kadi ko tumaɗo wonde ko kañum hoore mum walla waɗama corrompu pour ha jaaɓi wonde ko kanko Maduro holno nangue ɗum ɗo fof no kadi no holla wonde ko kanko oɗo gardiɗo leydi Venezuela omo ardiru dole no fewi pour arta leydi donc kanko woni président par intérim toon to Venezuela et donc oɗo saha joni o waɗi remaniement mawɗo toon to Venezuela donc remaniement mo gadano ko ittude hono gardo d'honneur présidentiel mo liggey muɗum wonno ko wonde rende mawɗo leydi toon to Venezuela e ɗum noon kadi ne wiya ko kañum hoore mum ene jeeyano e yimɓe ene tuuma wonde kene jeeya e oɗo complot baɗɗo ha kanko Nicolas Maduro o nanga oɗo saha joni pour lomtindemo hono kanko Delcy Rodriguez o nomi général biyeteɗo Gustavo González Lopez ɗum noon kañum arduno service bolivarien d'intelligence national ɗum noon e wayni ko oɗon oɗo saha joni ma jogo oɗon liggey
pour garde d'honneur présidentiel e kadi liggéey pour ko wiyete intelligence nationale tonto Venezuela ko jiiɗa ɗum ko non kanko Donald Trump mun continue hande wiide wonde ko so tawi kanko ɗo Delcy Rodriguez gardiɗo leydi Venezuela oɗo saha joni so tawi o jaɓani wadde ko kamɓe américain ji koɓe jiiɗi ko ɗum noon ko rokkude ittude contrôle moɓe jogui kala ko fate pétrole leydi Venezuela wattu ɗum e juuɗe américain ji ussude jokkodiral gongal hakkude mabɓe kamɓe Venezuela e Cuba e Chine e Iran e Russie en wayno ko kamɓe États-Unis kadi mabɓe neldi mission ngaji goɗɗi militaire uji fadde tonto Venezuela non en wayno oɗo saha joni ɗum ko hunde wattande haqqille no fewi saabu en wayno ko kanko Donald Trump hande omo jogui caɗele walla lammo ko jogui caɗele famnude sarɗiyankoɓe leydi ndi est ce que ɓe jaruno toon ko sibabude nangude oɗo Nicolas Maduro ko sabu drogue walla ko nangude walla ko waydude laamu makko ɗum no kadi ko arme États-Unis ala droit yaade nokku ne wayla laamorde leydi janandi so tawi namdaki congrès walla déclare de guerre taw namdaki congrès habaruji men international hande ko yalti kadi ummade toon to New York ɗum noon e wayno ko jokkodiral kamɓe États-Unis e Nations Unis tugnade hande ko administration Donald Trump yaltini hande en wayno ko kamɓe États-Unis maɓe jaltoyi organisation ngaji kewɗi ken wona sappo e goye pelle taw ɗeɗo pelle fof goni koye jimande Nations Unis donc ɗum ɗo fof ko ene wayno ko kanko Donald Trump mo continue hande agenda makko yaltinde États-Unis kala ko woni organisation ngaji international walla wallude kala ko wiyete en balla jahoje organisation ngaji walla jahoje aduna donc ɗum woni anda ko taw ɗiɗon organisation ngaji ko goni kono noon kamɓe ɗum ene siftore kam hono kamɓe États-Unis ɓe jaltinino koye mabɓe kala fedde wonde aduna fedde aduniyankore toppitini ko fate cellal organisation mondial de la santé ɓe jaltinino koye mabɓe kadi e UNESCO kono en wayno kadi oɗo saha joni ɓene kala ko yaltinde koye mabɓe UNICEF wawi wonde fof oɗo saha joni ɗum ko hunde nde hawani aduna tanko kanko Donald Trump mo continue wadde agenda mo wanno campagne pour muɗum pour yaltinde kala États-Unis e gueɗe ɗe ganduɗa en international e surtout wiide makko tawde so tawi ko gonga wiide makko ko Amérique woni haaju makko fof haaju makko taw wona banggue goɗɗo habaruji men international hande tonto Venezuela hono kanko gardinoɗo opposition ɗum noon parti lundi hono kanko Maria Corina Machado siftiɗo noon ko kanko fonno wonde candidat foɗodirde e kanko Nicolas Maduro woteji ɓen ɗi ko nani wen ko commission électoral toon waɗino wonde wiide wonde ko wawa wonde candidat ɗum wonde ɓe ƴeftini neɗɗo goɗɗo ɗum noon e nder konngol ɗiɗi o haali kadi o haali ɗum ko CBS News o wi wonde ko ene wen oɗo saha joni mo yetta Donald Trump nde walli leydi Venezuela ha kañum horum serte hono kanko Nicolas Maduro mo gemmuɗo hono biyeteɗo Edmond Gonzalez mo kamɓe États-Unis ko kañum ɓe gonɗini ko kañum woni gañinoɗe woteji bonnoɗe hitande ujunaji ɗi nogas nayyi caggal muɗum e wayno ko kañum hoore mum tuguinden ko jaltude leydi ndi kanko hoore makko jaltude ndi o wi wonde ene wayno ko oɗo saha sibabunde gouvernement mo kanko Nicolas Maduro mo jogi toon ene leydi Venezuela jogano gurdam yeede wonde ko Nicolas Maduro yaltinama toon ɗum ɗon kadi ma walluɓe kamɓe Venezuela naɓe ɓe poofa hande kadi tugnade kadi habaruji jaltude hono kamɓe États-Unis ene wayno ɓe mbawi nangude bateau goto nawo pétrole bateau russe naɓe bateau o kadi wiyete ko Bella ɗum noon mi nangi ɗum koye gueji Atlantique tugnade hande konguɗi gomiɗi toon to journal biyeteɗo Dakar Actualité e taw kadi journal o yitti ɗum kañum hoore mum koye BBC ɓe mbi wonde ko kamɓe leydi russe ɓe mbaɗi ɗaɓɓande ko yacci wonde oɗo bateau yacciti oɗo bateau noon tugnade hande habaruji gomiɗi toon to BBC ɓe mbi wonde ko oɗo bateau kañum hoore mum koko yaɓɓi kuulle ɗe ganduɗa kamɓe États-Unis ɓe kadi pour yaltinde pétrole toon to Venezuela donc oɗo bateau kadi ene wayno ko kamɓe Venezuela e kamɓe Russie kamɓe jeeyi oɗo bateau kono oɗo bateau ene wayno ko kamɓe oɗo saha joni ko kamɓe Russie naɓe réclame yo bateau o acciri ko yacci ɗon to Burkina Faso e tugnade kadi konngol ngol ƴefti kanko ministre burkinaɓe toppiti ko fate sécurité ono kanko Mouhamadou Sana o haali oɗo ñalawma hanki mardi 6 lewru janvier hitande ujunaji nogas 6 o sifima no fewi ko fate événement walla kudsa bonnude laamu ngongu toon to Burkina Faso kono sibabunde tinnare Burkina walla service aji mabɓe de renseignement
oɗo kuddita yaran yeeso o wiide makko kadi wi wonde ko kuddita o wino kene waɗa ñande 3 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom hedde 11h jam anni mabɓe adan ɗo warde yimɓe hewɓe taw ko yimɓe hohoɓe civil ene militaire uji ɗum noon fuɗɗorade wardemo kanko capitaine Ibrahima Traoré gardiɗo leydi Burkina Faso donc wardemo kanko Ibrahima Traoré ɗum noon ko soit ko felludemo kanko ran soɓe jimi walla neldude kala ko wiyete bomboji ɗon to nokku ɗo hoɗɗi ɗo nder ɗum ɗo ɗiɗaɓo ɓe mbima noon kadi ko caggal nde ɗum ɗon waɗi plan mabɓe wonno kadi ko base drone gonɗo toon to Burkina Faso deƴƴinde ɗum e pour wawde nannude yimɓe militaire ji goɗɗi ummade caggal leydi nadde toon to Burkina Faso kanko ministre o kadi o haali wi wonde ko oɗo sa joni en wayno ardino oɗon kuddita walla peeje muɗum ko kanko mennoɗo wonde président toon to Burkina Faso no kanko Paul Hani Sandago Damiba ɗum noon e wayno ko kañum wonno hoore oɗo kuddita pour bonnude laamu gongu toon to Burkina Faso gongu toon to Ouagadougou o haali kadi o wi wonde ko ɓuri hewde kaalisaji ɗiɓe keeɓi pour wadde ɗiɗo mission ngaji ko fata kudditaji mabɓe ene wayno ko gummi ko toon to Côte d'Ivoire o wi wonde ko virement cakkitimoɓe wonnoɓe oɗo complot virement cakkitimoɓe keeɓi ene wayno ko ma boye 70 millions francs CFA o wi wonde ko wawi wonde fof e balɗe garoje maɓe gaddu kala ko fate vidéo ji kala ko fate audioji yimɓe ɓe ganduɗa saɗanteji yimɓe ɓe nangi kañum e koyemen ko kaali ko kaltaniɓe holko jogorno wadde ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde haalata noon ɗeɗo balɗe fof kono woni ko communiqué officiel yaltano ko hande kanko ministre toppitiɗo ko fate sécurité leydi ndi ono kanko Mouhamadou Sana ko hande o yalti o wuccire jandiyankoɓe Khobruji men international hande toon to Sénégal tumnade kadi ko winda toon to journal biyeteɗo Dakar Actualité goto yimɓe ɓe jeeyaɓe Bachir Diomaye pour président en wayno ko gonnoɗo e laamu e ko yaltende o seekama e poste makko donc tumnade khobruji gomriɗi toon to Dakar Actualité e nder décision ƴeftaɗo hande hono kanko ministre biyeteɗo Amadou Moustapha Diack Sarré en wayno o seeki biyeteɗo Moustapha Mbow noon ko psychologue kadi kañum hoore mo conseil donc tumnade hande ko yalti hono kanko Moustapha Mbow eno haalti wi wonde ko ɗum ɗo fof waɗi mo seekede ko sibabunde kanko hoore makko e wiide makko o jeeya coalition Diomaye pour président o wonduno koye avenir Sénégal Bignibog caggal nde Diomaye pour président dañi superviseur e jeeya ko yimɓe felɓe nadde kañum hen koye men nadde coalition Diomaye o wawi yiyede on fodde yimɓe yo jeeyaɓe oɗon organisation kadi o wawi o ƴefti kadi position ngaji kewɗi ɗi ganduɗa walla haaluji kewɗi kañum hoore mum omo andi welani Pastef ko ɗum waɗi mo seekede ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko caɗele gonɗe toon to Sénégal hande toon to Sénégal étudiant ji Mauritanie wonɓe toon to université ji institut ji Sénégal mbawi werlade konngol toon ko premier ministre Mokhtar Ould Daye gonɗo e jillu muɗum oɗo saa joni Sénégal ngol ɗo konngol noon ko pour namdade ɗum yo waɗa intervention beele ne wawa wallude ɓe réglude question ngaji gar toon surtout ko fate gueɗe ɗe ɓe joɓata ko fate inscription ngaji e ɗum ɗo fof nan ɓe wiide maɓe caggal nde ɓe jooɗi dungunno juɗɗo kala ko ɓe podannonoɓe keɓani ɗum donc kamɓe étudiant ji ene wani e nder communiqué men mbaɗi ɓe mbawi famnude yimɓe hol caɗele ɓe jogui ko fate henna koɓe poti yoɓde toon ko no ɓeydira ni e kadi gueɗe ɗe ganduɗa henna kala koɓe ponno hebde toon to consulat Mauritanie gonɗo toon ɓe keɓani ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko premier ministre mo Mauritanie gonɗo toon de jillu hande ene wayno ko hawne ko mawo jaabuɗi ɗon sifton ɗon tan kadi ko kanko premier ministre mo Mauritanie Mokhtar Ould Diaye ene wayno kanko hoore makko mono to Sénégal hande ɗum noon ko jillu ngo waddata e hono tolno makko Ousmane Sonko nguɗo jillu kadi ko hesɗitinde walla titinde jokkodiral gongal hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal siftin ɗon tan omo fonno arde toon ko ɓooyi kono noon e wayno ko caggal nde haaluji puɗɗi hakkude kanko Ousmane Sonko e Bachir Diomaye Faye ene wayno ko jillu ngo fonno wadde toon ngo dartina ko wawi wonde fof mon toon oɗo saa joni tumnade kadi habruji gomiri toon to Dakar Actualité habruji men international hande toon to Guinée Conakry tumnade ko radio France international habri hono toon to Guinée hono parquet général mo Conakry habri wonde ko ñande mardi 6 lewru janvier hitande ujunnaji 2020 hono kanko colonel Claude Pivi kañum hoore mum ko ancien bras droit du capitaine Moussa Dadis Camara ardino ɗiɗo militaire dirinoɓe Guinée entre hakkude décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati e décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi ene wayno sankima communiqué ko haali woni ko o sanki ko caggal nde kanko hoore makko o jañi caɗele diabète
ona ton to piral ko ton mai ko sifti don ton ko kanko o kondono ko sibabu nde massacre baɗonoɗo ñande nogasi jeetas lewru septembre ran ujunnaji ɗi jeenayi walla yimɓe arnoɓe seppude ene ndenduno toon haltude candidature on capitaine salade candidature makko kanko capitaine dadis ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗi no e sappo o yalti kaso ñande nayyi lewru novembre hitande ujunnaji ɗi nogas tati donc ɗum woni ko kanko colonel PV ɓe mbi wonde ko duggi ko après caggal nde o ñaawa wonde mo soke ene wayno ko complot goto militaire ji mbadde mabɓe ñande nayyi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati o duggi kaso e ɗum noon kadi waɗi ko yimɓe hewɓe dogde makko ene jeeno hen kadi patron makko mbiɗon caggal muɗum o nanga Libéria toon nanga Libéria nde waɗa ene wayno ko artira toon to Guinée ñande 17 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi gille nde warta mono soka mo wone kaso kono noon e wayno ko kaso mo waɗa ko kaso mo ganduɗa hen kewɗo sécurité no fewi ko wawi wonde foof ene wayno ko ñande mardi kihiɗe nde tumnade kadi communiqué gomiɗo toon to parquet mo tribunal mo Conakry ene wayno sankima kanko colonel Claude PV. Habruji men international hande sektorɗon ko toon to Ukraine tumnade kadi e ko yalti toon Moscou ono kamɓe rusinaɓe mbi wonde ko Ukraine naɓe berlima dronaji la région gonno toon to Kherson e tumnade communiqué gommiɗo toon ɓe mbi wonde ko famɗe fof no gas e jiiɗi neɗɗo maayi hen ɗum noon siftindon tan ko han ñalawma talata wonno ko kaddigal kamɓe Ukraine naɓe rusinaɓe ɗum noon ko toon to Paris a yimɓe heɓe ndenduno toon surtout en rewde plan ji ɗi ganduɗa kamɓe États-Unis puɗɗinoɗi plan ji ɗi kadi baylaɗi sibabude won gueɗe mbaɗunoɗe hen kamɓe Ukraine naɓe kamɓe rusinaɓe dakkodira hen ñande talata nde hono kamɓe rusinaɓe kamɓe ɓe berlinoma obiji toon to Kiev ɓe mbawi bonnude clinique goto e clinique o ɓe mbaɗi hen naɗu goto hande noon e wayno ko kamɓe Ukraine naɓe kamɓe ɓe berlima obiji toon to Kherson e tumnade hande ko communiqué gummi toon ɓe mbi wonde ko ene wano nogas jeeɗineɗo maayi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sayre habruji men international ma en jokkodir d'abord e Foutangue Diaw bisimilla won e daraniɓe gonga e potal wiyeteɓe activiste en ɗo e nder leydi Mauritanie nangganoɓe e saaha nde leydi Mauritanie mawninta jeytare muɗum ɓe nanggano ko toon to Aleka woni e mabɓe keeɓi woppitede ɗum ko ñalawma hande o kettotoɗen ko Moussa Harouna Thiam ina artanen hen e micro Tidiani Niang gonɗen ko en direct radio Jowol Sayre joni ma en jokkodir e Moussa Thiam ko activiste Moussa bisimilla ma e haalirde radio Jowol Sayre yomi juuriɗum ko musidɗo mon Moussa Harouna Thiam minita madlom jiiɗa hanki hedde 21 min keeɓi kabaruji min mi heɓani yaade kono min mbi yo yimɓe amen ɓe yo jaah Hamid Lamine Seck e Farmata Diallo e Demba Ka e amen e Hammed en kamɓe fof ɓe jeeyi goto ɓe mbino yomin mbad demande ɓe jettiɓe jeeyi ɓe mbaɗi demande ɓe jeeyi ɓe dépose uji nde ɓe dépose uji noon Allah waɗi wiya noon yooɓe jaa joni ha wona hedde 1 heure 2 heures ɓe dukki wiya joni yooɓe pat quoi ɗon e 3 heures timmi inchallah moɓe goppitami 4 heures 3 heures taw ɓe goppitama Demba mo wonno daccitama kam foof Demba e docteur ba fof goppitama ñalawma hande kamɓe fof ɓe goppitama caggal mum noon ɓe mbiya maɓe mbaɗa commi caution aɗa andi tribunal eɓe namdo yimɓe caution quoi e joni ɓe mbaɗi caution min mbaɗi caution 100 000 quoi e ɗum joni fof yoɓe 50 000 woni ɓe goppita joni noon e ɓene lawol o yettata Allah no fewi Allah jarama merci beaucoup jarama Moussa Thiam kamɓe ɓeɗo ɗiɗo woni Demba Sall e docteur Ba ɓe goppita ko ñalawma hande o kono ha joni woni heddiɓe dumbirdu toon to Aleka ɓe cuwata woppitede ina jeeya e ɓen biyeteɗo Moussa Samba Diallo tawa kay ni kañum wona jeytare leydi Mauritanie kono wonno ko haala leydi Waalo on enen nangga ha joni suwata woppede biyeteɗo Fatimata Diallo suutina konngudi ko fati hen kettoɗenmo e micro Tidiani Niang laamu ne ƴetti hakkille mumen ene dokki ɗumen jaw rendinde fulɓe hardaneji leydi nde tawruno tanira mumen leydi nde tawruno babira mumen nde tawruno jatira mumen laamu ari jooɗi hen wonno ko laamu fenade laami ko laamu ƴiƴiɓe ko laamu maccugagu nanda ene dari ene fiya ene soha ene udda guccuɗo gertegal sohe guccuɗo ɓaccode ware taw wuccuɓe milliard uji warɓe koye nan ɗo leydi he warɓe koye nan min ko yo sistis waɗɓe mbi ko yo ñawore waɗ ciftinen ko adiɓe ene goppide e ñalawma hande seppo yuɓɓinanoma ñalawma hanki ɗo e nder wuuro Nouakchott boole welitare sababu seppo ngo ha joni ko ɓen nangganoɓe Moussa Harouna Thiam ina artanen hen e micro Tidiani Niang bandiraɓe Mauritanaɓe min calmino min daron ko ministre droit de l'homme Moussa Harouna Thiam ɗo e place liberté pour haalande on tan darde min ɗo hande ko pour affaire Demba Sall ko nanga guila le 26 ga
e to faano honi ga o yettaki baji be kawre makko nangi moy lawol gile den kanko docteur Ba be nanga min jeeyi do ha elega min gatti kadi min batton sitin jonon min gatti do kadi Nouakchott min bi kadi il faut min jobin do sitin pour gaccugol makko yo acce ko buri yawde ko yaaci parce que ay dara wada to faano to o yettaki be nangi moy lawol be nangi mo elega parce que nyande min jeeyi hay elega min badi ton kadi sitin baddo fayide min kebani yide mo e der on sa taw kambe fo be paati ga be notama kay Nouakchott minen wiya dal baji be ngala do min jeeyi do commissariat min jeeyi do préfet min tando hay goto min naati ha der kono wiya ko kambe fo dal be paati ga be bino min do haale 5 les 6 e be poti noddide Demba Sall e der on sa min bi kadi so noddidi Demba Sall minen kadi mamin gummu Nouakchott kadi min garta min participe kadi pour ñawore makko donc ala min ko min ñaaji yo laamu ngu yo tinno yo be gacci ko be badata ko nangere tan do belli puri taw ala fayida dum tan la ko min ñaaji assalamu alaikum Jowol Sare jokke heɗade en jarni Tidiane Niang wonno ko musidɗo mon Fuutanke Diaw radio Jowol Sare international Fuutanke Diaw a jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare cakkitoɗen habaruji meɗen koko fate coftal belli ɗum noon Tidiane Niang bisimilla musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare gadorɗen super coupe mo leydi Espagne premiére demi-finale kiyiɗe hannde FC Barcelone kañum heeɓi polgue yesso kippu Athletic Club Bilbao taw ko loggi joyi ndiga ñalawma janggo deuxiéme demi-finale so woni 19h GMT Atlético Madrid ma hewndira kippu Real Madrid trophée des champions ñalawma janggo mo leydi France so woni 18h GMT Paris Saint-Germain ma hewndira kippu Olympique de Marseille jencude championnat ji dunde Europe gadorɗen ko Serie A italien pottitte ñalawma hannde Lazio kañum jabbino kippu Fiorentina potel ngal wawi gasir ko ɗekki do partout Parma kañum hewdirno kippu Inter ko Inter wawi heɓde polgologi ɗiɗi ndiga championnat mo leydi Angleterre pottitte ñalawma hannde Newcastle kañum heeɓi polgue yesso kippu Leeds United logginayi e loggi tati Crystal Palace kañum hewdirno e kippu Aston Villa potel ngal wawi gasir ko ɗekki 0-0 kippu Fulham kañum heeɓi polgue yesso kippu Chelsea taw ko loggi ɗiɗi e loggol gotol andamo arbitre ji jogorɗe arbitre quart finale coupe d'Afrique Maroc hitande ujunnaji ɗe nogas e joyyi pottal hakkude kippu Algérie kippu Nigéria jogori arbitre ɗum ko arbitre somalien Oumar Othman pottal hakkude kippu Sénégal kippu Mali jogori arbitre ɗum ko arbitre algérien biteɗo Moustapha Gorbal pottal hakkude kippu Maroc e kippu Cameroun jogori arbitre ɗum ko arbitre égyptien biteɗo Amin Omar pottal sakket hakkude kippu Égypte e kippu Côte d'Ivoire jogori arbitre ɗum ko Jamal Jaïd ko arbitre marocain sitinde bandiraɓe premier quart de finale jogori juude ko ñalawma aljuma so woni 16h GMT Mali ma hewdiri kippu Sénégal Cameroun ma hewdiri pays organisateur Maroc so woni 19h GMT ñalawma a 7 pottitte ɗiɗi quart de finale sakket so woni 16h GMT Algérie ma hewdiri kippu Nigéria 19h GMT Égypte ma hewdiri kippu Côte d'Ivoire kabaruji men coftal balli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol to mbawi wonde foof Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hannde ɗemgal pulaar e oɗo kikiɗe alarba 7 janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom gasi ha laaɓi en jetti Tidiane Niang balluɗen e habaruji partuɗe coftal ɓalli en jetti kadi Fuutanke Diaw balluɗen ha gueɗe ɗe fo ndewi lawol non ko musidɗo mon Amadou Touré haldano moon yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.